En puɗɗorima inde Geno, joom yurmede huftidinde e o duniya haydara nde ɗaccani. Inde Geno, joom yurmede heerinde ɓe o jogori moƴƴande to laakara, yo yeɗene ɓen. Geno biɗo en e deftere mum teddunde wiyande Qur'anil Karim, simore innirande Yunus. Geno wi en rokka en yeru sifa gurdam aduna. Ɗo kammuji jaltini diƴƴe faade e ndi leydi. Leydi funni kala puɗi ɗi yimɓe e ɗi daabeje kala ne naftoro. Leydi suuɗi ha yooɗi e kala bangeji ɗo larɗa ko keccol. Ha yimɓe cikka ko kañumen mbaɗani koye mumen ɗi jardin ŋaji, ɗe gese, geɗe geɗe ne pawodiri kala. Jejjiti jangtade ga Geno, jejjiti ruttinde ɓerɗe mumen faade Geno. Foti ko jamma, foti ko ñalawma, Geno addi jeyge mum. Bonni remru ha laaɓi, sumi ladde ha laaɓi ha wiccer. Nde ɓesguji nden falde pini subaka, elle ma wi ko wonno ɗo hanki, wona ɗum fini ɗo henna hande. Geno wi ko ni de serdiranta en dalillaji, enen yimɓe ha mbawen miccade faade e Geno. Geno ne nodda en faade galle kisal, omo fewnay on galle kala mo haaji. O waɗa ɗum e laawol poccingol, eɗen mbiya enen kala yo Geno waɗen e laawol poccingol. Gonen malaɓe mbele janngo mbasen toɓde. Gonɗi Geno yettini ɗum annabi men mo jami kise ngoni, nelaɗo men, nelaɗo e men jeccinɗo nelal mum, haydara mankani. En duwanima jinnaɓe men, sabu maɓɓe woni wodede men e o duniya. En jaari anduɓe men, tumane gandini en o diine l'islam mo cuɓiɗen. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to ngoni kala, jambal ɗon, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. En duwanima sankiɓe ɓe, kame sankoraɓe, en duwanima leliɓe e cuuɗi, e cuuɗi cafrirɗi, ha e cuuɗi galleji kala mbawana koye mumen, yo Geno sellin. En duwanima ɓen dumbaɓe, dumbira ŋañalde, nde Geno dumbitta ɓe, watta ɓe e laabi peewal. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, en mbi kala alhamisa, eɗen kaala cellal ɓalli. Nde tawno ɗo jiiɗon ɗo henna, kala ko neɗɗo ne waɗa e aduna, so tawi alda e cellal, ala ko wawi wadde hay batte. Ko cellal woni afo ngalu, afo ngalu, afo cellal ko laaɓal, laaɓal ko an neɗɗo ngiwa e ngamela. E so ɗum teski alet ɓennuɗo henno ko ñalawma mawniniraɗo ko fate banggue duusuji e nder windere nde kala. E musidɗo men Haali Abouba waɗin ɗum e kabruji men e ɗemgal Pulaar. Kono sikki ala oɗo ñalawma hande en cuɓima mawninde ñalawma o. Wadde ñalawma teddiniraɗo ko fate banggue duusuji. Nde tawno so tawi a mahi galle ma a haljiti, sa waɗani hen duusa a suuraki. Ko ɗum saabi noon fulɓe mbi ɗum, a sutura, nde tawno ko toon mbawɗa suurade. E yiyandam yo kay galleji men ene belsindi ko wiyete tarodde, teni tarodde fotani welsindede. Kala ɗo fonno labde e galle, yo ɓur labde, ɓura senade nokku biyeteɗo tarodde. Nde tawno moni kala ko toon yahata, e moni kala ko toon ittoyta tuundi mum, moni kala ko toon humtoyta haaju muɗum. Tene sa yehi toon, aan hoore ma, ma serte comci maɗa. Ndeke kala ko tunwi toon, kala ko luuɓi toon, kala ko rafnata toon, ene waawi artude e ma, aan o neɗɗo jahoowo e ɗiɗo duusuuji. Ko ɗum saabi so tawi a are galle, a tawi duusuuji ne laaɓi, aan hoore ma garɗo ma softu, ma dañ nafoore mawnde so tawi aɗa hebloyo e ɗin duusuuji. Heewi neɗɗo to are galleji tawi ɗin duusuuji laaɓaani, nde tawno ɓanndu makko ndu ne sihla wone geɗe, o yaha e ɗen taroɗe, o ronka humtude haaju makko, haa reedu musandu heɓa mo heen, taw saabi ɗum ko yii ton ko ala fo ɗo waawi jooɗaade ngam humtude haaju makko. On ñalawma alet ɓennuɗo henno ko ñalawma windere nde mawniniri duusuuji haa tente nokkuuji ɗiɗi. Ko wayno Afrique, kam e Inde, ko yimɓe ɓurɓe welsindaade ko wiyetee duusuuji. Tene kadi taw en mbattani hakkillaaji men ngam yuurnitaade, ngannden rafiiji keewɗi ne keɓe e ɗeɗo henna taaroɗe ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke. Nde tawno taarodde yimɓe kala ne pottirta toon, rafiiji kala ne njalta toon, wonɓe e galleeji yo ɓur himmirande taaroɗe. Hay so tawi oɗon teski nde laamuuji men, walla ni nde hoorejo leydi Sénégal are jappere, geɗe ɗe o adi yidde wadde koko wiyete duusuuji, taw kadi ko ballal mbele moni kala waawa senaade. Heewiiɗo neɗɗo rafa ene safro jamma e ñalawma, taw taarindi mum laaɓaani. Alay sago ngannden ko seerndi hakkunde clinique e hôpital ko laaɓal. So tawi ñawɗo laaɓi, taarindi mum laaɓi, ɗo jogori heɓlaade ɗo laaɓi, comci ɗi o ɓorna ɗi laaɓi, mbaldi makko ndi wertama haa laaɓi, waɗama mberteri laamdi, o wallama, o laɓɓini hunuko makko haa laaɓi, e kala e bangeji wo dañata hendu ndu welani. Ma on ji ko ɗum woni lekki ɓurki yawde safrude neɗɗo ñawɗo, hay so maɗani yoga e poɗɗe. Nde tawno so tawi a laaɓi an tan laaɓal ɓandu maɗa, ma tin e maɗa cellal, hay so tawi aɗa fawngi, ma tin e maɗa an hoorema wonko woni e ɓandu maɗa, ene wiye laaɓal, ene habto oɗo rafi. Kono mboɗo teski yogay men so tawi ndafama kewi ko ɗaccude tuundi, jomum salo ñamde, salo yarde, suudu mum waɗata ko tekke tekke, darabuji kam e mbajjuji ne ifñodiri, omo acci hoore makko ne bonniti, omo sali lootade ha ɓandu ndu laaɓa, o wona coccowo ñiiƴe makko, wacca hoore makko kala, kanko kala sa naati, tawa e makko kenel ɗi mbelani. So tawi are ñawɗo, a tawi mum kenel ɗi mbelani, o hayti sellude. Sabu ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke woni ko sellinta neɗɗo ko laaɓal jiɗɗo kala yo ƴewndo, ma taw ko kalɗen ko ne selli. Ko ɗum saabi Allah subhanahu wa ta'ala kam tagi en, ala ko yiɗi e men so wona laaɓal nder e boowal. So tawi a yiɗi hebloyaade, on wawno wi tan ya hebloyo kaɗa ɗon, konde tawnomo yiɗanma laaɓal, mbele mbasa luubde, mbele hendu ndu welani wasa arde e maɗa. Ngan sanga saɗa yaha tarodde naw ndiyam, kala ko yalti e ma kutorɗa ɗam ndiyam, lawƴa ɗum ha laaɓa ha wiye cer, ngarta an hoore maɗa, aɗa seni, a warñata, a haɓata, hendu ndu welani yaltata e maɗa. Geno ene yiɗanen laaɓal kala nde paaɗen e rewdemo tuma nde waktuji makko jonti. Omo heewi yamirde en yen calligino, yen lawƴu nokkuji peeñi e ɓalli men, mbele jeese men ɗe ceno, juuɗe men ɗe ceno, kunuɗe men ɗe ceno. Fof wonday senaare nde tawno geno ko ceniiɗo woni laaɓɗo. Kuccita e gene aɗa wonde laaɓal, comci ma ne laaɓi, ɗo daruɗa ɗo ne laaɓi. Aan kala aɗa laaɓi, ma tine ɓanndu maɗa a rewi geno. So tawi aɗa yiɗi ñaagaade geno, nokku mo ngonɗa o yo laaɓ, wasa tunwude, wasa wadde henndu ndu welani. Comci ma ɗi laaɓa, ɗo loyɗa ɗo laaɓa, hunuko ma laaɓa, njoɗɗa, kucca e geno, kucca e deftere geno, kucca e inde geno, aɗa ñaago geno kala ko jiɗɗa, o rokkuma joni joni, nde tawno geno yiɗi ko laaɓal. Ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, teddinen laaɓal nder e boowal, ngiwen e ngaameela. Ngannden galleeji ɗi fo e mawnude, so tawi duusuuji ɗi laaɓaani, nokkuuji ɗi laaɓaani, kala ko mbaawɗen waɗde, en ngona sellooɓe, nduttoɗen e senaare kam e laaɓal, geno walla en nde tawno ko ɗum o yiɗi e men. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, ma en ngartu jooni e daawal ɗimmal, ko faate cellal ɓalli so geno haaji. Eɗen ngoni e daawal men ɗimmal ko faate cellal ɓalli haa teenti nayorɗen koto laaɓal. Laaɓal galleeji ɗi, laaɓal taaroɗe ɗe, toppitoɗen catallaaji kam e siwooji ɗi. Eɗen teski yogay galleeji men, so tawi a ari e galle aɗa yiɗi heblade. Yogay catallaaji tawate koye taaroɗe, tene kadi yoga heen ngona kippiiɗi. Eɗen nganndi taaroɗe ene mbaɗi yogay buubi ñallata ɓogde koye diƴƴe gonɗe e ɗen taaroɗe. E kala sahaa eɗen nganndi kadi foosuuji taaroɗe koko keewi, haa ngannduɗaa yimɓe ɓe so lootiima ndiyam ɗam ɓennata. Kala heen galle mo ngarɗa ene waɗi sagataaɓe njoyo, njeegomo, njeeɗiɗo, njeetato, yoga heen ni ko haa 20. Alaa ko woni fayida maɓɓe so wonaa lootaade e ñaantaade e yarde kafe. So wiyaama hannde ngare tiggite oɗo fooso o heewi, salima e banngeeji kala, hay ɓiɗɗo gorko gooto a yiyata e on galle. Ngannden, sukaaɓe men mboni, ɓe ngonti feñaaji, ɓe njiɗa kala ko faate golle galle. Heddo noon e kala sahaa, so tawi a lootiima aan neɗɗo a gayni, tuundi yaltundi e ma ndi, e ɗen diƴƴe ɗe lortorɗaa ɗe, pilam ɗam ne artay ma, taarode nde ne faaɗi, ande waɗi mbooko, ande tunwi, ande waɗi buubi, tene kadi wona an gooto jeyi nden taarode, holto laaɓal e holto cellal heɓoto ɗon. Nde tawno eɗen nganndi moni kala ne jogii fection gonɗo e ɓanndu muɗum, taw ko daaɓoowo, taw annda. Sabu yogay meɗen ngona waɗooɓe bila ko wiyetee santé, yaha ƴeewoyde ƴiiƴam mum. Kewɗen tan ko jooɗaade, eɗen ñaama kala sifa ñamri, haa rafi ara naata e ɓanndu maaɗa. Aɗa wuurde e yimɓe galle, a annda rafi mo ndafeɗa. Aɗa ñaamda yimɓe, a annda rafi mo ndafeɗa. Aɗa jalda yimɓe e galle, a annda rafi mo ndafeɗa. Tene kadi hay deftere genene haalani en wonde so tawi rafiiji ngari, ɓen yo kaɗe yaade juuroyaade suudu Allah teddundu, woto ɓe ndaabde ɓen yimɓe arooɓe toon ɓe. Ene ɓura yontude kala dafaɗo e men, ganden ko rafa. So tawi aɗa safro, andu rafi ma, ɓura newanadema an neɗɗo. Aɗa ɗojja, aɗa ɗojja, min ganda ko ɗojjata, amin larma haydara min kalata. Ha ɓooya jiya neɗɗo goɗɗo watta ɗojjude e galle he, laaɓi tik kanko rokki ɗum. Gandirta en gona yimɓe rentiɓe, kala nde goto e men felliti modde poɗɗe walla safrade. Tawat hankkadi ni ko rafi mum yettima won nokku ha ganduɗa neɗɗo goɗɗo ne wawi rabde ɗum. Ɗum waɗi so ñaw guite ari, enen kala en keɓat. So tawi ɗojjere ari, enen kala en keɓat. So tawi mabbo ari, en kedata en caggal. Hande no diabète ardi, enen kala en dañi diabète. Heddoto ko diabète peeñƴo e mo feeñani, kono e rendo men hande, maaro ko ñamaten, e sukareje ɗe ñamaten, ala e men kala mo ala e diabète. Heddoto noon ko gonɗo kay e diidol diabète, mo suwa nadde nder rafi o, ko on woodi e men, kono mo dañani rafi o kay ala e men o saaha mo gonɗen. Ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, yonti mbaylen sawru mbaggu. Holno mbaylirten sawru mbaggu? Jurniten ko ñamaten ko. Gilay barmeji ɗi laaɓal muɗum, sabu heewiɗo barme defta hirande jamma, kame kaake muɗum. Waaldi noon lawƴaka, tene kadi waali koye furlade hakkunde galle. Eɗen gandi dewaɗi ne jaaha jamma, yogay kowoje kame liggiji ne jaaha jamma, ha tenti yogay looɗe ɗe kippetake, ngara e galle tawa looɗe fo ne pungini, hay hen londe wotere hippaka. Aɗa yiya hen mbatiji, aɗa yiya hen liggiji, aɗa yiya hen gergeƴƴi, aɗa yiya hen kowoje. Goram neɗɗo goɗɗo ara jagga pot, purliɗo e leydi, walla gonɗo e boowal kala ñalawma kurɗo, nanna nder yara, heddo konngudi meɗen ko holɗum, mbiyeten ko Allah renata, Allah renatama ɗon, Allah ƴewdetake, jimmi ko yen ɗaccu ƴewdade Allah. Kala ƴewdinoɗo Allah dañi hen ko fewani. Allah haali e deftere mum teddunde, aljanna mum ne woodi, jeyge mum ne woodi. Ko ma liggonoɗa jeyge nde keɓa jeyge. Ko ma liggonoɗa aljanna nde keɓa aljanna. A wawa jooɗa tan mbiya ɓayde aljanna o ko Allah jeeyi. Min de komi nataw aljanna. Allah ƴewdirtake noon, gonɗa koye ligganade jeyge. Annene neɗɗo sa wi ko Allah sellinta, ko Allah renata. A hippani londe ma, a lawƴani kaake boluji ma gila jamma. Barmeji ma, boluji ma, barlade ma ne jardita ata e kasuji maɗa. Fo nana furlo e hakkunde galle. Kowoje ne jaaha, liggiji ne jaaha, mbatiji ne jaaha. Yoga hen ni laadoje ne jaaha e men jamma. Ngara naata hen, ɗacca ɗon tooke bonɗe, giwoje e kunuɗe mumen. An neɗɗo pina ngara, a lawƴani ɗen kaake no hannirta ni, a lawƴani oɗo poti no hannirta ni, londe lawƴaka no hannirta ni, njara daña rafi, njaha mbaɗoya kala radioji, njaha mbaɗoya kala teste, ƴiƴam ɓandu ma ƴeewe, ronke andede pop hol rafi mo gonduɗa, tawan hoore maɗa andi ko tooke bonɗe ngoni e nder ɓandu maɗa. So tawi en jiɗi sellude tigi tigi, alay sago toppiren laaɓal 100 dow 100. Nde tawno laaɓal ene moƴƴi ñembude, ɓuri bonde kala ko ñembude tuundi. Neɗɗo kala kene ñemba, yo ñembu laaɓal. An o neɗɗo sa yiɗi laaɓde, toppito taarode ma, toppitoɗa suudu maɗa. So tawi a rafama, so tawi ko pali, kala rafi bawɗo wonde, mi hokkuma ɗo yeru goto, sa waɗimo sa sellani, ɗaccu heɗade mi min kalowo ɗo henno. So tawi a rafama, kala nde pinda subaka, waddu hen, berta leeso ma ngo ha laaɓa, gitta ñooke ñooke gonɗe e suudu ma ɗe, Pitta suudu ndu haa laaɓa, mbaɗa heen cuuray kakindiiɗo, taw mo wona naatoowo e kine walla muusoowo hoore. Ngaan saanga lootoɗa haa ɓanndu ma ndu laaɓa, mbaɗa lati ma, ɓoornoɗa comci ma laaɓɗi. Hay saɗa wonde muusalla hoore, sa leliima, a tinata ɗum ko ɗo seerndi hakkunde clinique e hôpital. Hôpital, sa nani hôpital, ko ɓuri heewde ko l'État jeyi, koko welsinda. Ene heewi ñawɓe, ene heewi buubi, te ene wona huunde laamde tigi tigi. Kono sa nani clinique, ko neɗɗo gooto jeyi, ene waɗi heen gollotooɓe, on fiindirani hay batte laamu, ko kañum jeyani hoore mum. Ene jogii fittooɓe pittugol paayodingol, darabuuji mum ne peewna haa feewi, ne waɗa climatiseur uji ne ɓuuɓi, e kala sahaa ɓe njogii kenal uurkal jaltowal heen. Aan o ñawɗo, sa leliima ɗoon, aan hoore ma, ma yejjit hol rafiiji ɗi ngonduɗa e ɓanndu maaɗa. Heewiiɗo neɗɗo rafa, are clinique laaɓɗo cer, ene ɓuuɓi, ne laaɓi, ne uuri. Sa yettiima, ndonka anndude kala ko muusanno ma, sa yaltitina won ko muusma. Geɗal gonngal ngal njimmi ɓeydude heen, njimmi wasiyaade yimɓe ɓe ko yo ɓe tinno ɓe ndento. Sukaaɓe tokosɓe ɓe, caloɗe renndude e maɓɓe jampe, caloɗe renndude e maɓɓe saabu, ɗum ɗo e sarbet. Heewiiɗo koɗo are galle, en ngannda ɗum. Yetto ƴoogen siwo ndiyam, nawen taarode, nawanen ɗum lahal saabunde, ne waɗi jampe ma aan o debbo, ne waɗi jampe ma aan ɓe sukaaɓe galle, ne waɗi jampe ma aan o baaba galle. Wo yaha toon, ene gasa taw mo jogii laam-laam e ɓanndu makko, walla mo jogii ndogam site e ɓanndu makko, walla mo jogii puƴe gonɗe e nder ɓanndu makko. O jagga jampe ma ɗe, o lootoro, wonata balɗe anene lootoroɗa, mbatta dañde ŋato ŋato ɓanndu, walla mbatta dañde ko wiyetee règle douloureux, woni ella ma watta muusde reedu ma, walla mbatta dañde infection, ɓanndu ma ne ŋata, aan hoore ma ndonka anndude hol ɗeɗo caɗeele ko ngoni, taw ka daaɓaaɗo yoga e rafiiji gonooji e guri. Eɗen mbasi yimɓe rentaade ɓuri safraade. Tinnoɗen moni kala e men yo dañ jampe mum, daña saabunde mum, daña sarben mum, daña siwo mum, daña satalla mum, lawƴa haa laaɓa e kala sahaa huutoro ko wiyetee eau de javel. Ko huunde rokkoore neɗɗo senaare, taarode ɗe mbaɗe heen eau de javel haa heewa, lawƴeeɗe haa infection iwa haa laaɓa, comci mon mbaɗe heen eau de javel seeɗa, lawƴon haa laaɓa, booluuji mon, barmeeji mon, koppuuji mon ɗi njardoton, looɗe mon, mbaɗe heen eau de javel, lawƴon haa laaɓa haa wiye cer. Ngannden o sahaa mo ngonɗen, lappol polol daande maayo ngol rewo e worgo kala, ko enen ɓuri waawde safraade. So a yehii leydi Gambi, Guinée Bissau, haa toon to Bamako, Conakry, eɗen ngiwa e kala nokkuuji, eɗen njaha, eɗen cafroyo. Alaa ko saabi ɗum so wonaa ŋakkeede en laaɓal. Ndaaron gure men mawɗe, so tawii a arii heen, ma taw galleeji ɗi heen so a njogii ko taarode wootere. Taarode nde, so a laari ko wayno saison, tawa ne tunwi, ɓe ne taari pooɗaani ndiyam, ɓe no njehi ene kumti haajuuji mumen, mbaɗaani heen diƴƴe. Aan o neɗɗo gowɗo laaɓal, so tawii a arii, ma waɗ ɗoon balɗe tati e galleeji he, aɗa ronki yettaade ɗe taaroɗe. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, mbatten hakkillaaji e koye men, ndeenen nguurndam ɓalli men, ngannden kala e men dafaaɗo ko kopporeeje jonɗe safrata ɗum. En ngare aduna mo ngannduɗaa satti, kala kaɗa waɗa ko kaalisa, ɓayde kaalis heɓotaako, ko ma ɗannane duuɓe kitaale, ɓe njaha to leydi Libi njeeye, ɓe njaha e leyɗeele goɗɗe ne tampa ne cuufra. Ɗum noon toppirɗen laaɓal, toppirɗen ñaamde moƴƴere, toppirɗen njaram moƴƴam, toppirɗen laaɓal galleeji ɗi, ɓalli ɗi, taaroɗe ɗe, ngonka ka renndo ngo, taarindi. Geno walla en nde tawnoo weli wallude ko neɗɗo dariiɗo. Geno walluma aan neɗɗo, ɗum woni duwaawu maaɗa. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ɗum woni yewtere men hannde alhamisa ko fate cellal ɓalli. Ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, yo jaam ñallu wuro e ladde.